ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nammarila haalirde gaynako lumbi lawɓe janjoli ogo beeli nayɗi cila garlola ñawalena mbaygu ko on waktu yoni ha to melga kame kaliñoro ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal accident musɗo baɗɗo e lawol Kafrine hakkunde bisuji ɗiɗi yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen kene tolno e capanɗe jeegomo neɗɗo nga ñimani tawi cuuɗi safara to leydi Mauritanie toɓoli kewɗi jippiɗi e nder leydi ndi ha tentito kay hayɗi e ko taari ɗum kala gendarme ɓe hewɓe nelanoma toon ngam yaltinde ɓen jukinoɓe galleji mumen ma en kettoy hen musidɗo meɗen Abdullaahi Nya to leydi Mali laamu leydi Mali tuumi leydi France kam woni caggal wonande ɓen jogitiɓe armeji taweteɓe nder leydi ndi ngam rokkude ɓe kabirɗe kame peeje wadde ɓe janguji e nder leydi ndi laamu leydi France yeddiɗuma ha memi leydi to Guinée Conakry nelaɗo CEDEAO ponnoɗo arde to Guinée ngam dogde koyɗe jama wattama nogas e go nduɗo hen lewru kabruji men manamen ha to Burkina Faso ma en jaato Cameroun kame Tchad ha jehen toon to Kenya kame Rwanda ma en jaha toon to Cameroun kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono gonga ene tawa gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruko en to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ƴiye jogui caɗele koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo tuƴiɗo AVC karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi joyi rafi so tawi a yeehi to site mabɓe internet ma jangan ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri hen labde on site noon mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi onon finoɓe to Galoya e nder diwan Galoya kala son jiiɗi hebde gorel tayya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel tayya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis d'Amérique son jiiɗi hebde gorel tayya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abousso Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel tayya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel tayya nototoma ko Haruna Ngayda kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo ya jeenaya juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi
yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawoni yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon Seydou Abouba accident musɗo natodiral hakkude bisuji ɗiɗi bis waraba kami bis goɗɗo ɗum ko caggal nde camion goto pasno e dow lawol ngol kono kadi on camion pannoɗo dañano wadde ɗon kene teskino ɓe dognoɓe ɗin otoji hawre noon ɗin bisuji ɗiɗi jinno ko rentade oɗon camion kanji ɗiɗi natodiri dañi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen kene tolno e capanɗe jeegomo neɗɗo gañima hen gañande musde no fewi kamɓe ɓeena wasɓe pittali mumen mbiyaɓe yo jomiraɗo yurmoɓe yafoɓe nanaɓel janna kamɓe ɓeena gañiɓe hen ɓe nde jomiraɗo rokkata ɓe cellal ɓe jalta ɓe jaahay hajuji mabɓe mawɗo leydi Sénégal Macky Sall windi ɓattake télégramme hanki faade mawɗo leydi Algérie ɗum noon ko duwanade ɓesgoji Algérie naɓe kala caggal cum garnoɗo toon hecci hanki o ñande alarba nde cum musɗo ha ganduɗa jeeyi sababu kene tolno e capanɗe tato e jeetato neɗɗo mbasi hen pittal men taw ko cumuji ladde ɗi gandaka ko jeeyi oɗon sababu toɓoli kewɗi jippima nder leydi ndi ha tenti noon to dow jeeri ha to lappol palol dande maayo kala e nder reedu Fouta e ko taari ɗum kala dañi sababu noon wonande dabeje kewɗe keddiɗe hen taw jeeyoɗon sababu ko jamguel ƴiwonde yani hen ma en jaa ha toon to nammarel haalirde gaynako bismoɗen musidɗo men Abou Tamboura woni Abou Mamadou Tamboura bisimilla maɗa. ndiyam jonɗam yani ɗo e diwan nammarel eko taari ɗum jamma alarba o hedde sanga 1 heure ko nden ɗum fuɗɗi faade 4 heures kono wona 30 millimétre yani ɗo hete caggal muɗum nde weeti subaka alhamis o sanga 8 heures faade midi ɗonne kadi kono wona 64 millimétre yani ɗo hete e diwan nammarel eko taari ɗum hawra wona hedde 94 millimétre ɗum noon ko ɗum belamma wonande aynaɓe diwan o kono tan ɗum ɗon ene ardi e boomare wande ɗo yeti e diwan he hedde kono wona kilométre uji 5 hakkude muɗum e nammarel banggue worgo sen belama mbiyen hakkude wuuro Saydoro e bonni wuuro Aboulayel ɗon won gaynako goto biyeteɗo Djiby Kalidou Ba jeeyaɗo toon to Lumbi Lawɓe jamguel ƴiwonde yani e jofde muɗum kono tolno e goleje nogas maayi heneti ɗum waɗi ko jamma alarba o faade e subaka nde e caggal nde jaaɗen ha toon en jettima e makko en mbeɗimo micro o jantanima en gueɗe ɗe no gardi e mabɓe en kettoto wayno mbiyetemi ko Djiby Kalidou Ba konni ko Lumbi Lawɓe wonni ko haɓɓede sere wuuro Abdoulaye ɗum hiiɗi banggue hirnangue heydimi rewa ko kaayi heydimi banggue hirnangue ko wuuro Saydou mi wayno ƴiwonde hanki nde ndeyde min ko nder gonnomi nder base nde rigamu ko rigi ina niɓɓiɗi min yaltani sukaɓe tan goni boole nde rigamu ngo rigi cikkunomi bomi rigamu ngo min rigi koye hooram so Allah min haayi kono kam waɗani min haydara eyi won sukaɓe ɗiɗo curno nayyi hen goto wi nde rigi nde kañum ko ma maɓɓe leydi ha guite mum muɓɓiɗi guite yi ko wayno cuurki so tawi yawti ko hen wi ko ɗumɗo ampoule sukkunoma tan ampoule o maati hay kañum yawi kono kadi tan tawi yawti nde ɗum dilli nde nayyi ɗi e gooleje ɗe mbawi foof dilli min immi noon min jaadi ga e jofde ɗum tawi gooleje ɗe kam feccere ni no maayi eyi gooleje ɗe no foti gooleje ɗe koɗe nogas ko gooleje ñalbi 15 e gayi jeegom ñalbi jeegom ko toɓte ɗiɗi ɗiɗi ñalbi 15 ko ñalbi siiw jaaroji lebbi jeegom en lebbi 5 en ñalel gotel woni hen jaaroji ɗum noon ko musidɗo moɗon Abou Mamadou Tamboura ɗo yete e nammarel radio Gaynako FM mam Abou Tamboura Abou Mamadou Tamboura to haalirde gaynako namrel FM eɗen duwonomo kanko on jeeyaɗo hen on nde jomiraɗo lomtintamo ɗiɗo hen toɓoli en jiiɗino jokkodirde musidɗo men Khalidou woni Alhassan Khalidou Ba en dañani jokkodirde makko kumpitiɗo
to bange oɗona fannuwo haalana men ko saboto jamguel ƴiwonde ho neɗɗo rentoto ɗeɗon gueɗe ma on kettoy ɗum e sahaji goɗɗi jeheten ko ha toon to Matam e nder diwan Matam toon to beeli nayɗi Janjoli Ogo ɗi nokkuji kala teskama biƴƴe keewi ha taaƴi woni nokkuji booli muɗum ha taƴodiri woni leeɗe ya ngara o ha ganduɗa potoji courant kewɗi dañi yande toon ma en ketto hen musidɗo men Moussa Thiam min calminima min juurimama. Yawur Saar Abdullaahi Saar weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma région mo Matam commune Ogo heewi ndiyam toɓo sakkititingo ɗo ngo waɗi caɗele no fewi eɗen mbawi wiide nokku mo Janjoli Ogo ha belnayde saret yahata koyngal yahata saabi ɗum ko diƴƴe telliɗi yimɓe en kewno wiide ndiyam yor ari ha heewi no hewno wiide ni yo wan belɗam kono ɗam ɗo wonko bonni. Sar Abdullaahi Saar gouverneur mo Matam yiiɗi arde ndaara pom gonɗo hakkude Ogo e belnayde sikki ala noon ndew ari ha Ogo o ronki otomo ko ɓenni ko ɗon o haadi o rutti o heɓani yiide pom gonɗo mo Galiyaɓe gam yiide bonande bonde ɗon nde wona oto wona moto ala foof ko wawi yettade ɗon sikki ala noon e nder on saaha eɗen mbawi wiide belnayde e mbayla leyɗe ɗiɗi nan ɗon ene wiiye Sinthié Wurmango hakkude ɗon ko leegal mawgal woni ɗon leegal ngal ganduɗa ko jahodiral tiɗgal woni ɗon kalmo yahani goɗɗo wodat ko ngakkini golle muɗum ko ɗon tigui pom taaƴi ndiyam heewi potoji lampa darenoɗi jeni ɗon e cangol a suusa yaade a holta ko ɓennude ko ɗum saabi ngakkere mawde waɗi eɗen gueero laamu leydi Sénégal hani kadi e mairuji muɗum nde jeccitto ɗiɗo laabi hani e ɗiɗo pomuji pulaar noon ene heewi wiide hettere e heeñere hejjata e hunuko kono kalko adi arde ene moƴƴe reedu woni ngolɗon konngol lamɓe men hani kadi e juɗɓe emen juuɗe woni patron e meɗen kala gadiɗe e ɓesguji ɗi ene yiiɗa nde wonnoon enen foof eɗen gandi oɗo saaha ya ngara ko taƴodiri hakkude belnayɗe e Ogo hani e Wourossogui weltare ɓiɓɓe fulɓe Moussa Thiam belnayɗe mbayla assalamu aleykum. Moussa Thiam beelinayɗe mbayla teskama oɗo saaha mo gonɗen ɓen wadɓe ɓetoji ko fate banggue toɓoli ɗi ko gongaɗi keewi kono kadi yimɓeɓe hewɓe mahoɓe ɗacci natti ɗaccude lawol diƴƴe mo jiiɗa kala waɗan mir mum baara lawol ɗo ndiyam rewanno so tawi ndiyam ari ronka ɓennude ɗon womo naata e galle koddiɗo walla faye banggue goɗɗo ha adda yolayru hewndu eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydanena jaam suɓaɓe tedduɓe sarɗiyankoɓeɓe leydi Sénégal caggal sumgoji ha jawtuɗi capantati goo lewru yaltundu capanɗe jeetati ɗiɗi ɓen sarɗiyanke jaaɓe Benno Bokk Yakar ñalawma janggo samedi o woni aseɗo mabɓe jooɗoto e mawɗo leydi ndi toon to galle lamorgo to gam yewtidde makko gam heɓanadeɓe yaade toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum noon wonata ko 14 ɓiwol lawol ko fate banggue législatif jogorɓe yaade to suudu sarɗiji ɗo e lewru fandu jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni Marie Hermesa Ngom Ndiaye yillima yogay nokkuji ko wayno hôpital Dalal Jama kono ne kadi Angara mo Ngor walla mbiyen Angara Ngor taw kadi ganduɗa ko Angara taw kadi ganduɗa koto Yofa hôpital minta mo Ngor jafoɗon hôpital militaire mo Ouakam ɗiɗo kala nde tawno ko eggina toon to hôpital Dantec ko toon nawa yogay kaɓirɗe matériel uji kala wo holliti gasi ha laaɓi ala ko heddi so wona huccinede golle tene kadi gueɗe ɗe kalno lelnira ne feewi ne yadde jamanu kono kadi ɓen safreteɓe ma cafre ɓen safroɓe kadi moni kala ma yiito hen hoore mum ma finoɓe to Touba ha to Mbacké ha tenti noon e rewɓe duggoyoɓe to Jeere Garba ɓenne kadi hande o ɓe kolliti caɗele mawɗe teskaɗe to Touba ɗo tan e balɗe seeɗa faya koye maggal Touba kene tolno e million ngaji tato bani adama ne tijja toon kono kadi ɗo tan e lewru fandu ndu woni 14 15 teskama ko fate banggue basalle ko hunde serde no fewi so tawi ko saga monogas e 5 kilo jeeyetenoɗo ujunere temedde jeeɗiɗi hande o yeehi ha ujunnaje 10 mbuuɗu ko hunde hawnide no fewi so tawi noon koto banggue kilo jarannoɗo temedde 4 yeehi ha yettoyima ujunere mbuuɗu oɗo saaha noon ɓe kolliti hen kulhuli mabɓe mawɗi no fewi so tawi laamu ngu daraki hen Ali Ndiaye goto kañumne tambiɓe ko fate banggue addugol basalle e nder wuuro Mbacké ɓe kollitiya ɓe jogui basalle kewɗe kono ɓe donki taw oɗo saaha ko wawde jippinde ɗum
kono ɓe teski oɗo saaha ɓoyata ɗo tane kikiɗe hande o walla janggo ma basalle kew ha puncito e nder wuro Touba Konguɗi gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko hankinde o yaltini haala makko o holliti ko candidat hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi kono kadi so tawi o toɗɗama o woni hoorejo leydi ndi hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi so tawi kay woni jihadiste en gasani e nder leydi Mali ko nelowo koninkoɓe leydi Sénégal ngam faboyade leydi Mali e wallodirde colonel Assimi Goïta ɗin konguɗi noon ɗiwo jokkuno hen ngam widemo koninkoɓe leydi Sénégal ɓeɗo hen yaaɓe toon to leydi Mali jeehi toon koye ɗaɓɓande leydi France kono noon koninkoɓe leydi Sénégal kañumen jonnani haala makko ka hay seeɗa jabtima kan haala subaka hande o ma en gartoy e ɗiɗon konguɗi ko fate banggue dumbaɓe nder leydi Sénégal kamɓe kala soɓe ndenti taw ko cimtol jaltinagol go lewru août nduɗo no gonɗen hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kamɓe kala soɓe ndendi koɓe sappo e ɗiɗo ujunere e temedde nayo e capanɗe tato dumbaɗo e nder leydi ndi kala hen temedde tato e nogas ko debbo sa temedere capanɗe tato ko sukaɓe temedere ujunere e temedere capanɗe tato ko hoɓɓe ɓe jakay leydi ndi aɓe tawe kamɓe kala e capantati e jeeɗiɗi kaso taweteɗo nder leydi ndi kala ujunnaje jeegom temedde nayo capanɗe nayo e tato ñawama ujunnaje joyo temedde jeenayo capanɗe jeetato e jeeɗiɗo cuwa taw ñawede ne fadi a ñawore muɗɗuma legal hana finannoɓe toon ne joguino goƴa mawɗo no fewi caggal suka gorko nottotoɗo AS taw kadi ko jarawo e duuɓi nogas e joyyi mo ganduɗa andanoma ni e cuuɗi dumbirɗi yeeyino haydorok yaltino kono jogui tan ko laaɓi mum so hiiri seeɗa tan wonata koye beddaji e ngal ɗon leegal so yi debbo tan ne yaaha goto yaltina laaɓi muɗuma fawaye dow ma jeehen nokkuyel pangel o waɗayma ko fewani waccuma jaaha teskama noon o waɗi viol rewɓe hewɓe taw ko resaɓe o wattindi noon ko wadde viol ka en jarawo e duuɓi sappo e jeenayyi caggal kayde gullitali keewi to ɓen dadiɓe wiyama teɓ hanki o darima e yeeso procureur to Mbour tan mbiɓe ndenka e kisal maaje kaɗe ɗe ɓe teeɓima ken tolno e temedde tati e joyya taw ganduɗa ko sase baɗɗo kiisuji guertoɗe ɗe jamiraka yo nat leydi ndi kene wona capantati kilométre maaje kaɗɗe ɗe taw ganduɗa ɓe gonno koye laana mabɓe ko Vélénimo Sangomar kam wi ɓen a teeɓa kene tolno e temedere sappo e joyo Sénégal naajo juukiɓe e nder ceene to Niger taw ko riwaɓe toon to Algérie leyɗele Maghreb kamɓe oɗo sahaɓe juuki capanɗe jeeɗiɗe mabɓe ne tawe to Agadir Niger capanɗe nayo e joyi ne tawe to Arlita ha joni tawete koye ɗeɗon ceene wi rado kame Amnesty International ne waɗe mabɓe noon ɓe gona harɓe cellal no feewi keddorɗen koto Sénégal ko fate banggue wonande ko keddoɗen joni koto banggue Sénégal jeeyeten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe holko kewi to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum bandiraɓe Weltare TV. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettotoɓe Weltare TV. kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi footballeur mawɗo goto ina sanki ina wiye Bassirou Ndiaye omo ruttito e Farais kanko noon ko équipe Casa Sport o wonno génération François Bokkande en Demba Ramata Ndiaye en Lokoto en Oumar Gueye Sène en ko kamɓe kawruno génération eɗen gandi 1979 o waɗi ɗo henna jaloore to e coupe de Sénégal hakkude mabɓe e Jaraaf ina heddi minute goto ko kanko nanuno bi o haw inira ɗo henna bedda so no mima ɗon kubalan eɗen gandi ko caggal wuuro ngo ma won fodde 17 kilométre kamɓe nde ɓe gullitima bonande leɗɗe mabɓe ɗe nana bona e mongoje mabɓe ɗe ina wayno gilɗi ina naati hen ɗum no yoɓe mbaw faabede ko ɓuuri yawde e yaccade so ɗum mima ɗon garten ɗo e nder Ziguinchor collecte Senghor ina wayno madame Darame ko kanko ardi ɗo nde ɗo dispensaire kanko dey o noddi o haali o wi rafi goto ina naati ɗo wiyete ko ifisco fasinal jaggar ko terɗe rewɓe ɓe ɗum noon ina bonna jibinirgol mabɓe yoɓe mbawa ɓallade dispensaire uji ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawa safrade to e Kande e centre Kande gonɗo toon o
e gardagol Astou Diatta kanko de o wulli o noddi o wi ngare yo yimɓe ngar vaccination covid 19 o ina wani yimɓe natti arde vaccination covid o noon heddi e nder wuro ngo ha joni kono noon yimɓeɓe o ronki yo ngar vaccino yo ganduno covid o ina heddi e nder wuro ngo are Jakarta gonɗo ɗo e damal ba muule Kajoor kamɓene dey ɗeɗo balɗe fof ko ngulagu wondi hakkude mabɓe e laamu ngu yoɓe ummoɗo ɓe cali ummade nde wonno ɓe pawɗo musique aji hay ubboɓe mayɓe ɓe eɓe kaɗa ɗumen no mbawi ubbirde Allah musique aji ɗi mawnude e Jakartaji mabɓe e leegal ngal ɗum noon préfet yamirinoɓe hokkinoɓe ñalawma yoɓe jaltuɓe cali yaltude hanki noon police tawiɓe ɗon ɓe mbadde mumen garmi ngara ina wayno ha garantuji ndiwi ɗon ɗum ɗon noon woni ko kewi ɗo e nder Ziguinchor en kalin tournoi baɗo to e Thila hakkude garolol hanki wonno e Balingoya marché ɗe noon waɗani holko haɗi marché ɗe wadde toɓo yango toon ngo eɗen gandi toɓo ngo ne mawni ya taw ko toɓo jam tuɓi toon ɗum noon marché ɗe ko hande jogori wadde mbotto noon e jawaldi ko ha keɓoyen ko ɓuuri labde holde wawata wadde e ñalawmaji Weltare TV musidɗo mon Ahmed Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdoulaye Saar yalla koye walde jam Amadou Isaga Kebe sen giwi to Ziguinchor paɗen ko ton to Guinée Bissau awoɓe Sénégal naɓe hanki laaɗe mabɓe ɗiɗi nanggama taw nangi ɗum ko mari mo leydi Guinée Bissau kamɓe noon ɓe kolliti ɓe taccano ɓe gonno koye maaje ɗe Sénégal tawi ɓe noon ko ɓen mare en waɗi he mabɓe datɓe noon kono laaɗe mabɓe ɗiɗi nanggama ne wonde capitaine mabɓe goto ma en gartoye ɗiɗon kabruji to leydi Mauritanie to kay hayɗi ko diƴƴe kewɗe jippi toon diƴƴe kewɗe ha gendarme ɓe hewɓe gari e nder galleji gam wawde fabade woni yimɓe jukinoɓe e nder galleji men kene tolno e 150 millimétre woni ko jippi e kay heyɗi e ko taari ɗum kala ma en ketto hen cimtol musidɗo men Abdullahi Dawda Niang ton to kay hayɗi. Assalamu alaikum Sar Abdullaahi Saar mi salminima eɗen tawe ɗo e nder kehedi eɗen gandi hanki jamma toɓoli mawɗi tellima ɗo e nder kehedi eko taari kehedi kala toɓoji kewɗi ndiyam min wona ko jibinami ko meeɗa yiide hono ɗiɗo toɓoli won beddaji kala keewi ndiyam e laabi ɗi kala to jaaɗa hen tawata hen ko ndiyam wonto ndiyam aranma dadorde wonto ndiyam aranma becce galleji kewɗi nanni ndiyam bagage kewɗo boni hen ko heewi boni hen e nder bagasuji ala noon gañiɓe ala hen mayɓe kono bagasuji kewɗi boni hen laamu ngu kadi notitima hen gaddi otoji mumen gaddi yimɓe mumen e wallude yimɓe no jaltire galleji ɗi e farnude ɗumen nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa ngala ndiyam e ñaguima Allah noon ne Allah hokkata en ndiyam beldam Allah hokka en ko wawi hedde e juuɗe men gam daraja nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Abdullahi Dawda Niang ɗo e kehedi gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Assalamu aleykum warahmatullah. Abdullahi Dawda Niang tokkay hayɗi koɗam ndiyam tawa ha to diwana Sinthiou Boumaka kame nehro walo e nokkuji keddiɗi kala jeeyeten ko ton to Guidimaka wuro wiyetego Hassi Begar toon kadi ko huɓere yani toon huɓere nde noon yani koye debbo goto kanko noon wasi hen fittandu makko caggal toɓoli jippinoɗi toon Mauritela move Mauritela ñaguima yafuya wonande ɓeena kilineɓe mabɓe kala caggal ɗeɗo hen balɗe kala hofgoji baɗaɗi toon weeyogo moƴƴani hay seeɗa ko wona ɗum konon ɓe kolliti maɓe ƴeew wadde peeje kala ɗeɓe mbawi wadde ha ɗeɗon gueɗe ɓuura wawde reftude lawol ɗum ko hakkude mabɓe ɓen hofɓe juuɗe mumen Mauritanie tambiɓe ko fate banggue weeyoji to banggue météo bureau mabɓe gardogol Mohammed El Amina Wuldol Khattari o holliti wonande toɓoli ma jippoye lamorgo leydi Mauritanie kami yogay état ji taweteɗe nder Mauritanie kala toɓoli ɗi noon ɗi gonata tokosi ɗi gonata ko toɓoli kewɗi ko ɗon ɓe jirtini hewɓe ɓen dognoɓe autoji mumen kame ɓen wonoɓe ha e nder galleji mumen kala nde jomumen ɓurata wawde rentade ha joni koto Mauritanie keddoroɗen gartaten koye oɗo hen accident baɗɗo taw kadi waɗi koye lawol Al Amala taw kadi ganduɗa ko accident mo ganduɗa
ko camion goto mawɗo juɗɗo kam woni janɗo ha baari ngol lawola kamɓe noon arnoɓe faabade oɗon camion ɓe kolliti yimɓe yo dogirat seesa ha tentinoɗo saaha gonaɗo ko saaha mettuɗo kadi ko saaha kamniɗo no feewi to Mauritanie keddorɗen hôpitoji ɗi Mauritanie ha tenti noon tawiteɗe Nouakchott tambiɓe nden kay kisal ɗin hôpitoji ɓe kolliti teskama ɗeɗo henna balɗe hewɓe aroɓe toon ne jogui dogo reedu sattudu no feewi ne wonde touré kame musal estoma no feewi ɓe kolliti kala ñalawma ɓe bindito kene tolno e temedere e capanɗe joyo joguiɗo dogo reedu kame touré ha tenti kadi jomum ne hollita estoma mum ne musa no feewi kamɓe ɓen tambiɓe laaɓal e senare ɓe mbasiyima yimɓeɓe nde lawƴata juuɗe mumen ha laaɓa ko adi nde ñamata ha tenti noon ceguineji ma ɗo goni ɗo lawƴa ha nder ceguineji to sa andi a wawa senade laaɓal kuppa ceguineji ɗi ha laaɓal loota juuɗe ma haadema ñamde kala ko mbawɗa sodde ndentoɗa ñamde lawol ha tenti noon ñamde wande buuɓi ko wayno beñe en gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo sa ñaami ne wawi rokkudema caɗele ko wona ɗum ko kadi guila e lugumaji ɗi sa soodi ɗum mbaɗa e ndiyam mbaɗa hen eau de javel lawƴa ha laaɓa nde tawno saaha ndungu so ari ɗeɗo henna gueɗe ne keewi teskede batu hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame gouverneur uji gardiɗi état ji tawiteɗe nder leydi Mauritanie taw kadi ɗowi nguɗon batu ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu nguɗon batu noon jeeyi sababu ko yurnitade ko fade banggue konguɗi hoorejo leydi ndi konguɗi hoorejo leydi ndi ko wino yiddemo wonande ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɓuura walla ɓen gollotoɓe laamuji leydi Mauritanie nde ɓuurata ɓattade tigui tigui nde ɓuurata ɓattade no feewi taw kadi ko ɓeena nde ɓuurata ɓattade ɓen wonande ɓesguji leydi ndi guila ko jiiɗi gollade e gollorɗe mumen kala ko jiiɗi taw kadi ganduɗa ko golle mumen guila e kayitaji ha e goɗɗum kala nde ɓuurata ɓattade ɗum noon ko wasodirde hakkude mabɓe beele ɓe ɓuura ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi région de Nouakchott udditi pharmacie muɗum ngam wallidde ɓen ñoolaɓe ɓe ngala doole no feewi ko fate banggue leɗɗe ha e safara kala taw koye gardogol gardiɗo région mo Nouakchott woni Fatimito Abdelmaliki on holliti ɗum loni hanki holliti e cimtol muɗum wonande ko wiyete esclavage woni kalifandi halfude neɗɗo no ko maccugagu walla korɗagu ha hande ne heddi nder leydi Mauritanie kono kadi ɓuuri heddade koye sukaɓe tokosɓe watteɓe galleji ene golline ɗum teskama e nder leydi Mauritanie teskama kadi ha to Mali kame Niger ha e nder Sahelo e hoore muɗum police mo leydi Mauritanie yeddi ha tenti noon police national taweteɗo e nder Nouakchott ngam kabaru jaltuɗo e réseaux sociaux wiyede won gorko goto tawa ene wara gotal e leeɗe ɗe Nouakchott ne waɗa e sag ne wedda ɓe kolliti ɓe mbaɗi hen loskoji mabɓe kala ɓe tawi ɗin konguɗi gona konguɗi goɗɗi haydara jeeyeten ko toon to Maroc leydi mbitendi Pérou ɓe kolliti oɗo saaɓe ɓeyda nden ka e kisala ɓe ɓeyda kadi sembe mabɓe e jokkodiral hakkude leydi Maroc kame Pérou ha tenti noon to banggue ndema kono kadi ɓe kolliti hande o aɓe ballita Maroc ko fate banggue Sahara Maroc nde wonata jeytari leydi Maroc sen giwi toon koto Mali sappo e jeetati lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas sappo e jeetati lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko hanki waɗi duuɓi ɗiɗi wonande colonel Assimi Goïta ko derguiti laamu gonnoɗo hoorejo leydi Mali woni Ibrahima Boubacar Keïta jaltuɗa aduna duuɓi ɗiɗi ngol watti noon lawol nayɓiwol kuddataji baɗɗe nder leydi Mali guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom duuɓi ɗiɗi hol bila Assimi Goïta e gardidi makko leydi ndi caggal nde Mali holliti wonande leydi France kañum wallita pelle joguitiɗe armeji taweteɓe nder leydi ndi ɓe dokkaɓe booli woni tan ɓe jeynanoɓe booli gam rokkudeɓe renseignement ji kame kaɓirɗe kala ambassadeur mo leydi France tawete to Bamako yeddi ɗum kono ne kadi galle laamorgo ngo leydi France yeddi ɗum ha mim leydi kono kadi laamu leydi Mali holliti ne jogui hen dalillaji laaɓɗi ɗum jeeyi sababu noddi batu to joɗorde loni gam hollirde kamɓene koɓe gandi hen ko
ndeduno yurni to kono haɗani tan e gembude ɓen jogitiɓe armeji leydi France kañum e hoore mum yaɓɓi kuule kewɗe no feewi ngam e kala saha diwnude laaɗi mum e dow weeyoji leydi Mali taw kadi ganduɗa koye gañgañalde alda e yamirore kame disnade leydi Mali kala ha joni koto Mali keddoɗen for yasimɓe ko hoorejo leydi Togo woni dogowo koyɗe jama hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire caggal 49 ko ninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɗo omo tijja to Bamako kono andaka hol date mo jogori aroyde tona to leydi Mali keddoɗen wonande jayde Mali acti e nder windande mabɓe ɓe kolliti wuro wiyetego Kaay eɗen gandi ko wuro mango no feewi kono hande teskama konjam mbiyeteɗam Sangara ene heewi no feewi e nder wuro ngo ha ganduɗa butikaji kewɗi batti yeyde ɗum hono no jeeyirta yoga e marchandise uji kame drog kala ɗum noon sukaɓe hewɓe hande on e teska hen e cimtola jayde Mali actu région Meneka wonti dingiral bawɗi hare gulɗi jaw hakkude armée leydi Mali kame pelle jogitiɗe arméji ɗum noon ko gila tan 12 lewru août e wuro wiyetego Esli ha ganduɗa kene wona 20 kilométre ko Meneka kene wona yimɓe 20 taw ko jamburen pittali men guitta balɗe tati pawi en kene tolno 15 baɗɗiɗo e moto jogitiɓe arméji borjini toon jawdi daridi no feewi bonni ɗumen kono teskama gila hanki ha hande jaam ne fuɗɗi artude toon to keeri tati hakkude leydi Mali kame Niger kame Burkina Faso sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry seppoji gulɗi jaw bannuɗi toon ñande talata jaw tuɗɗo hen o tijjanoma toon on ñalawma wonande cuɓaɗo dogowo koyɗe jaam mo sédiyawo yaade toon to leydi Guinée woni Thomas Bonni Yaya gonnoɗo hoorejo leydi Benin ɗin noon hayti jillu makko toon ha ñande 21 woni alet paɗoɗo e nokko nden wo tijja toon gam dogde koyɗe jaam hakkude population kame laamu ngu nde jaam artata ɗon ko wona ɗum koɗin seppoji jeeyi sababu ha sukaɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen Oumar Bari jalaɗo duuɓi 17 wara ko toon to Kaluma sanga 18 heures woni tan 6 heures kikiɗe goɗɗo wiyete ko Ibrahima Balde duuɓi 19 wara koto nokko biteɗo wandidira kañumne yara nokko e duuɓi 19 ko sanga 14 heures kamɓe ɗiɗo kala yooɓi pittal mabɓe ko cortège galle laamorgo ngo taw kadi wona ɓe paddiɓe en wona haydara ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no feewi oɗo sa yiddeɓe ko loskoji yo mbaɗe hen waɗoɓe ngal baɗal ɓe mbawa fawede juuɗe to Burkina Faso gouvernement leydi ndi e konngudi porte parole tambiɗo gouvernement woni joguiɗo konngol gouvernement o Lionel Bilgo yaltini konngudi mum ɓe jonnani kamɓe gouvernement Faso wonande audio ɓurɗo yirlade daga leydi ndi taw koye réseaux sociaux aɓe kaala on audio wiyata ko janen e leñol ngol ɗo gotol jaltinen ngol ɗo leñol leydi ndi ko kamɓe bonni leydi ndi kamɓe bonni diwan men en jiiɗa ɓe keewa e oɗon diwana kanko on noon joguiɗo konngol gouvernement o holliti ɗiɗo konngudi ko konngudi ɗi potani ɓenninede ɗi potani heɗede saabu ɗum ne wawi addude génocide ɗum jeyno sababu to Rwanda ha fitinaji gaari toon hande goto mabɓe kala ene nimsi hen ɓe jonnani ɗum hay seeɗa gouvernement mo Burkina Faso oɗo sa holliri wonande union africaine miijo ko fate banggue transition muɗuma to Cameroun police mo Yaoundé fawi juuɗe muɗuma e sagataɓe nayo ɓen sagataɓe noon nanguira ko yeyde ƴiye mayɓe taw kadi ko ƴiye kecce wonande mayɓe ɓoyani ko maayi ƴiye kecce ko ɗum ɓe jogui ɓe nanga noon koye nokku biteɗo Memfundi ne tawe e nder Yaoundé hoore mum ɓe kaali noon wonande patron mabɓe mawɗo nde ɓe nawi gendarme mabɓe hay oɗon galle on noon tawaka ɗon loskoji goɗɗine jokki hen jagorɗo mo leydi Cameroun jagorɗo santé oɗo saaha jogui ko kulhuli mawɗi no fewi ɗum ko caggal yontere yawtunde nde o haaɗi kala kene wiye produit heesal gojjinowo ɓandu nadde leydi ndi yeyede leydi ndi o serane hebde message uji taw ko menace e kala saaha to leydi Tchad ɗiɗo chef de rebelle en tampinnoɓe gonnoɗo hoorejo leydi Tchad woni Idrissa Déby Itno waɗanoɓe exil caggal leydi mumen garti ñalawma hecciyanke nder leydi mumen ngam tawtorede ñalawma janggo jonde taw ganduɗa ko jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala timmon
riddim jarawo duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi Mahammata Nouri duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi ɓe ɓurno tampinde gonnoɗo Idrissa Déby o saaha garti nder leydi ndi to Kenya caggal nde catal tambingala sumgoji leydi ndi hollinno ko William Ruto woni gañiɗo to banggue présidentiel hollitino kala temedere dañi hen capanɗe joyya piccal capannayyi e jeenayyi so tawi noon ko goɗɗo kañum gañi kanko gañi on to banggue suudu sarɗiyeji tawi ko sarɗiyankoɓe ko Raila Odinga woni yeeso woni mouvement mum woni coalition mum temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi woni ko ɓen dañi joɗorde kanko William Ruto wo dañi ko temedere capanɗe joyyi e jeenayyi so tawi noon koto banggue Sénat ko William Ruto woni yeeso nogas e nayyi joɗorde Odinga dañi ko nogas e tati ene heddi noon nogas ɓen ko lawrejo leydi suɓotoɓe to Rwanda suka debbo ɗo wiyete ko Liliane Muga Begazi jaraw e duuɓi nogas e nayyi kan woni hanki ñawaɗo duuɓi ɗiɗi e kaso jeeyi sababu noon ko ñande jeeɗi nduɗo lewru concert tonika taw ganduɗa ko France najo goto jimowo bileɗo toyka jimannoɗo toon nde o ari kanko suka debbo mo ɓorni comci ɗi terrema kala koye bowal goni hewɓe noon pilmima potimo e réseau sociaux jagorɗo ñawoji holliti ɗum ko hoynude leydi o taƴanama duuɓi ɗiɗi e kasso jeheten ko ha toon to Russie woni Moscou yamiri jaltugol leydi mum woni diplomatie ji leyɗele tati woni Espagne France Italie capanɗe tato e nayo France najo liggotoɗo e ambassadeur mo leydi France yo jaltu leydi mabɓe kono ne kadi nogas e nayo Italie najo nogas e jeeɗiɗo Espagne najo ɗum woni koɓe jamiri États-Unis de Amérique holliti ma rewindo jokkodiral hakkude mum e Taiwan woni Taipei ha jokkodiral to banggue jeeygu ɓuura ñibde hayso tawi woni Chine nanga metti mum fade États-Unis d'Amérique Palestine najo goto kam wara subaka aljuma hande o toon to Cisjordanie yarano ko duuɓi sappo e jeenayi fiya ko kurale hoore wi jagorɗo cellal ɓalit no kubiteɗo tuba ko toon o wasi fittanmo ko Canada haaɓi subaka hande o ha laaɓi ɗum ko caggal capantate goo lewru men nde ɓe lawɗinno to suud sarɗeji leydi mabɓe ɓe natti yidde yiide armeji ne gadde nder leydi mabɓe ne jeeye subaka hande o noon ɓe jaltini ko interdit addude armé kame sodde armé kala ha tenti noon armé biyeteɗo revolver kamene wonde pistolet ji ɗe ganduɗa ko arméji kulɓiniɗo no feewi to leydi France oɗo saaha teskama association alarmation oɗo saaha ko wartade woni ko kewi hen e nder ndeɗo hitande tan tugganma janvier hayti hitande ujunere nogas ɗiɗi kene tolno e sappo e joyo gendarme wartima e nder leydi France musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandeno kekiɗe hande o ɗo yesso hannirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo ma ketto musidɗo men haali Abouba kettimalaki jaam yo jamal hiranena